ngani nangeɗo ɓe mbi ko andi fof haali fof bonni fof mbimi ko andi fof ne deƴƴi fof bonni fof andu hoore ma ganda ko kalata anduɓe kaldata ganda ɗo kadata isibu konngol so yalti ruttotako wayi kono ndiyam ni so rufi boftotako ndeke aduna funtan e bojji so e ciwel sangon ɓiɓe guete menaɓe tinnoɗen ɓamen carte men adek parnorɗen ɗi wallahi ɗum woni ko gonɗo ɗi tan hay goto anda ko jogui e nayyi ɗi kay manda huppulago no wayni wadde ko ni tan ɓay tan Allah awa joni kam min miɗana yaafama tan awa ndena babba tan aɗa nde poɗi laabi ɗi kadi hen gana moƴƴi otoji ne kewe laabi hen ndena babba yalla new lawol jarama assalamu aleykum maaleykum salam rahmatullah mbaɗɗa yew ɗum ni yettere Allah ɗum wona sawdara sawdara mbaɗɗa ana wayrade mawɗum ni alhamdulillah alaade leydi e mawɗo alhamdulillah mbaɗi ko woteji men adduma alhamdulillah alhamdulillah jara guiɗo dañol mbaɗɗa mawɗum ni yettere Allah indillah batamane ba indillah irigoy tene joom suudu ma ta irigoy arsal min joom galle ma hen arsal min bisimilla ma alhamdulillah jam tan ni alhamdulillah mbiɗa andi woteji men gadduma oɗo ko sama jara goɗɗo woni ɗo bisidam no fewi alhamdulillah woni wayret neɗɗo min deɓe kamɓe kam ɗo ko bone irigoy elwi kam wonde janggo hono ɓalejo kadi ko jottoɗo leydi men bisimilla jottude jaro yam mbiɗa andi de fulɓe jinggani mboɗo andi kay fulɓe ɗe jinggani eyi mboɗo andi an kam mboɗo andi a wooti min wooti ha ñeten hen de min hooram ñeten mboɗo wooti min kay ñeten mi fuɗɗi woodi tan hakke capanɗe jeegom hoccere e nder hen colton lawoli kam hannde sukaɓe hay goto mboɗo yalta mboɗo walla kamen ɗum de waɗi wote o latin hankkadinam wayno woɗɗirɗa dabaji maɗi hono yannene woode kay ko woodi tan mbaɗmi hen jaani ha labti ceer wona mbi ko yo woode ha labta ɓurtel haade muynude ni aha mi wooti fof nanimo bari mi wooti fof seydi namdoma somo jogui carte o wi saɗa jogui carte nina e carte nina kadi ko wonan carte nina an jarani kada fenga jarani kada fenga duko wote ɗo galle ma ɗo an ala carte nina yan ko gotta kam baddo ko dani tan mona mi carte nina mi mbar jogui carte carte hitande hono nen dikkimi afmen jibina mbiɗa jahanno ɗo bamako hanti nawde ɗon baaji ƴe hitande kay mboɗo joguino carte d'identité hay ɗum won anda hen ɗo ɗum koye omoye kaake hede mboɗo jogui carte d'identité jimmi ko pama affaire wote ɗe hay hunde nawani fulɓe caggal to banggue laamade so wona rafi janggude e wasde andude hoore ma ane sa janggue anda hoore ma koko ɗum kam layro anduɗo ma layro affaire wote o wona no miijoriɗani wote ko carte nina goni toon ene yaltida e cartal électeur ene yaltida e passeport eyyi joni noon photo nde arda hen photo yon ɗiɗon ɓalejo mo gañƴa jooɗo e aliou mo jiɗɗa jooɗo ene hen less mum ɗo goto fof ne waɗi kaari danede ɓama lankir ɓalejo mbaɗa less ɗo wotani mbaɗana aliou diallo less ɗo goota ɓe gadda ɗum to gallam ɓe gadda ɗum to gallam ana andi ɓeɗo kadi aliou diallo ɓe gadda to gallam onon so ali lortima e moɗon ma hen jooɗaki laamu saabu onon ko jiɗɗon neɗɗo ko foof ko caggal nawɗon so wona ɗum affaire woote ani Allah suyama woote sa hocci jañi aɗa kay e enɗi nayyi ɗum ko watte ete carte nina noon kay watte ko noon watte ɓe ganda kañum de min kay ay wiyama toujours hayso nana sukaɓe kalɗon ɗo ko min meeɗa hen ɗum yiide min meeɗa ɗum yiide so tawi ko ɗon ɗo ko min meeɗa ɗum yiide min jimmi ko gueɗe goɗɗe nan toon oɗon mbaɗe ɗe gacco mbimi ɗo joni mbimi on janggani ɗum ko goho on ganda koye mon ɗum ko ɗiɗi ko gonga on janggani ɗiɗi on ganda koye moɗon par ce que goho min mi yiɗumi e nder guure ɓaleɓe ɓe ala kamɓe ɓurmo gam accukat heɗimi haalama e guure ɓaleƴe guure ɓaleɓe ɓe pop min mi yi kala nde ɓe pini subaka ɓiɓɓe mabɓe koye jangde naata koye jangde kuccata ɓeɓe qur'ana ɓeɓe école ɓeɓe madrasa foof a famide heɗɗami haalama ɓe lirta kadi ɓe nanda ɓiɓɓe fulɓe ɓe gaynaka ɓe mbaɗa e ɗumen ɓe gone liggontoɓe onon mbiyoyo keɓ fodde mon nder leydi ay ceerno mamoudou oɗon jogori dañde fodde mon ceerno mamoudou diawi hay sa anda andi onon kay on ɗannima tan ɓotti woɗ kono mboɗa andi kam pulaw kam enen fof eɗen gandi jangde kam koto fulaw tan immori so woni eyyi buuɓilen ɗo janggi ha hitande sankide koye jangge maaji duɗal mum fof eɗen gandi ɗum wota ko wonti hande aduna ana jangga tan ana mayi tan tuɗa hande sa janggi qouran a nawdan beele ma andu pinal aduna walla jaaha e guure mawɗe jaano mbatni mbatta wadde no ay kartal nina mi yawata e ma golluma joni ko ɗum woni carte nina
wakli taw yi a yani photo yengel eyyi ko photo yelan woni ɗo en arda carte électeur gotana jomum yello photo yel sa ala ngel a wawa wodde aɗa jogui ngel a meeɗi yiide ala mi ala te binditagol affaire binditagol ha mbawon dañde ɗeɗo carte tawata on ko ladde so tawi on ladde so nani kadi on garata mbiyo yo mballu ɓiɓɓe fulɓe laamo hono laamorto en te gueɗel gotel oɗon gondi hen onon son pini subaka onon pop koye jawdi ndew ton mbiyo ton ko on goƴ koye mon tan onon on gonda ko hay batte so wona jawdi moɗon sa yi noon aɗa woƴe jawdi maɗa ko leydi ni yeedi leydi noon yeedigol muɗum tawde ko catastrophe woni ko ni wayi ɗum noon darten enen koye men mbaɗen feere no ɓaleɓe laamorto ni enen laamorɗen noon sen dañan jaam ngollo so neɗɗo men laamima dañen jaam kono ene hetto tan enen dañca jaam en keɓata fodde men e leydi eyyi joni kay mboɗo sikkirugo yam mboɗo sikki tan fuɗɗima ɗum famde joni ngollo so witanko ma jogoɗa engel carte ɗum wi sa ala ɗum a wawata dañde woode son pini subaka tan onon kono nayi ɗi wodde mum nafata ko naf baba galle ɗiɗo nayi ɗi kay wonko ɗum a wooti nayyi goɗɗo wooti nayyi ɗum ko mere on dañan kosam kay ha heew kono président kam dañjani ɗa woote nde tan cikkunɗa kono baali goƴirde waɗa borti kay kamɓe de kaali sukaɓe fahani koɗɗo tan kalata woote bo ɗum joni aɗa anno aɗa jeeyaɓe hadɓe Aliou Diallo onon kadi Aliou joɗat saabu a ala ɗum a dartani jogat ɗum minen nomin toɓɓiren Aliou ni goto fof so noon toɓɓiranno Aliou joɗon koko laaɓi joni oɗa ala ɗum fulɓe e te kadi Aliou wi gotel joguiɗen ɗo kene rewe laamu ene darta laamade koye jawdi an laamu a meeɗi yaade Bamako mate en mbawa feccade jawdi ndi o meeɗi yaade Bamako a meeɗi yaade Bamako ɓoyide de lawol jiijani Bamako mata yanno boni haka so kellifa taw no fewni ɓooyi kono noon ko fewnani minen meɗen gara ɗon balɗe ɗiɗi ko dogete leer goto balɗe ɗiɗi ala nde ɗum pullo joɗino maɗa andi fewnan ɗum de ɓet pullo kaw yo fewnan kono ko onon kadi joɗat wona Bamako ala ɗum kay wattata hay so tawi ngallo kartal kala no ngal daño min jahan min rukoyam min jahan min naata e nder wuuro e sukaɓe men dañi ɓen hankkadinan ɓe gonan aynoɓe ɓe gona janggoɓe ɓeccidiran ala gaynaki ɗum gasi ala wona a faami koko wiya ko kanko de fammimo guila komin sukaɓe hakkille makko on dirta sen fammimo haw faama seeɗa ko haalanta aɗa toña ka toño mawɗo joroyilan ala hankkadinan mi faami joom galle fammimo haw faama ala mi faami eyyo omono jogui waɗa watte ko way noon omono jogui sukaɓe alhamdulillah omono jogui sukaɓe jeena e worɓe ɓe fof ɓe ndewi koye jawdi ala baddo hay goto jangata wona Qur'an wona madrasa wona école onon hono mbirton onon jiiɗi potal leydi ala baddo ɗum gasi neɗɗo so yiiɗi potal ay hakke rokketake tettati eyyi ɗum noon so mbawi daroɗon janggon mbawon hebde fodde moon gendiyake min goto mi nanino haala ɗum gasi eyyi mi nani ɗum mbiɗa jogui noon banda mum goto nden min calminima minen joni ko addinomen ko yortima e peccal min kadi min kodi ceeɗoje fewɗe